jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗo toɓeraji Juillet Sar en garti hannde oɗon ñalawma aset awde ko 11 lewru juillet hitande ujunnaji 2025 habruji moɗon ɗemgol Pulaar toon to États-Unis guidaɗo hono kanko Donald Trump en wayno ko ñalli kadi hannde defandude ko makko toppitiɗo fati justice pambandi ɗum noon ko caggal kadi kamɓe républicain et surtout jeeyaɓe mouvement makko magande ɓuuri alay saago oɗon démission hande toon to États-Unis ono kanko gardiɗo homeland sécurité noem o wi wondi ko en wayno mamo continue kadi rokkude doole hono ko yimɓe immigration pour nangude yimɓe ɓe ngala kayitaji ɗum noon haysindo oɗo saha joni résistance ne waɗi Mauritanie puɗɗorɗen ko habruji men ko ne wayno ko résultat ji baccalauréat coyal taw ko noon e tumnade kadi ministére toppiti ko fati éducation ɓe mbi konne kono wona 2020 candidat examen ji muɗum ani laamu sibabu nde tawama téléphone goni on habruji men toon to Mauritanie hande tumnade kadi e ko yalti hono kamɓe laamu Sénégal ɓe convoqué no balɗe ɓennuɗo hono Samba Thiam toon to Sénégal e kadi ɓe jammiri noon Biram Dawlo Abeid en wayno ko yo dartin kala dilli mum politique toon to Sénégal ha hande toon to Sénégal kadi men ƴeew holko woni sababu kan Ousmane Sonko jaɓɓoyaki Bachir Diomaye Faye hanki toon to aéroport Bachir Diomaye Faye guminoɗo toon to États-Unis habruji men international ma en jaa toon to Ukraine e tumnade kadi ko yalti toon to radio France international hono kamɓe rusinaɓe kadi ɓe ñalli hannde ko bombardude Ukraine cakkiterɗen habruji men international ko jokkodirde Tidiane Niangoro ken kadi ko jogani en ko fate coftal ɓalɗe ko ɗum won titre uji meɗen ɓuddumoɗo yo ɗo journal ma en gartu joni joni dasuji mum bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet Sar ɗumen fuɗɗere habruji e noon jiɗɗo habruji jaam gonɗaɗo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un duttugol e joomum ceerno Alpha Niang to Boynaji o rutti ko kikiɗe hanki to wuuro Dakaru lamorgo leydi Sénégal ko kikiɗe hannde aset goski wayni toon to wuuro Dakaru yaɓande wuuro makko Boynaji ko janggo alet 13 lewru Juillet o wirnete subaka saga waktu 11 woni 11h yo Allah yurmomo yafamo harnam aljanna dendagal ardiɓe radio Juillet Sar ha e hettiyankoɓe mum ene dende sunare e wuuro Boynaji e dendagal galleji diine wonɓe nder leydi Mauritanie e leydi Sénégal e nder windere nde kala yo juuɗe moƴƴe jaɓɓomo yo toon won foftorde makko ay Allah yurmomo yaafo bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet Sar jaam hiira won binɗen e titre uji meɗen ni en guiɗoɗen habruji men ko toon to États-Unis tumnadi ko winda toon to CNN hono kanko Donald Trump en woni o ñalli hannde defandude ministre makko toppitiɗo fati justice hono biyeteɗo pambandi en wayni ko dañino caɗele balɗe ɓennuɗe sibabude kadi en wayni ko kamɓe républicain surtout kanko Donald Trump e yi ministre ma e neɗɗo kadi gardiɗo FBI hono kanko biyeteɗo Kash Patel kamɓe fof ɓe mbanno ko haqqillaji maɓɓe wonde ko kanko biyeteɗo Epstein ɗum noon ko neɗɗo mon ganduɗa nanguirnoɗo sibabude kañum hoore mum ene yeeyano sukaɓe rewɓe walla wonde mum finalement kañum hoore mum tawade ene maayi e kaso wonde ko kanko Epstein en wayno ko baraɗo ɗum noon e wiide mabɓe on saaha ɓe mbino wonde ko yimɓe démocrate en walla yimɓe libéraux ji mbarimo kono noon e caggal nde enquête aji mbaɗi caggal nde kadi kanko Donald Trump dow ƴifti laamu hono kanko ministre toppitigo fati justice e kanko kadi gardiɗo FBI ɓe tawi wonde ko kala théorie ji ɗi ɓe jogino ko fati mayde oɗo Epstein ɗum ɗo fof ndeka wona gonga ko controversy ko ɗum waɗi donc en wayni ko balɗe ɓennuɗo en hono kamɓe jeeyaɓe mouvement maga ɗum noon ko mouvement kam makko kanko Donald Trump e surtout ko commentatrice goto biyeteɗo Laura Lumo kañum worum ko neɗɗo mo ganduɗa kewɗo doole walla kewɗo yangarta toon to Maison Blanche kadi ko seydi Donald Trump kadi ko kañum hoorumum waddata ɗiɗon théorie oɗon Laura Lumo kañum hoorumum wino wonde ko kanko pambandi il faut ko seeke par ce que ene wayno ko tawi wonde wiide wonde ko Epstein kañum hoorumum wona baraɗo ko kañum wari hoorumum ɗum ɗo wona hunde gonga donc ene wayno ko kanko Epstein tawa ko mo maayi e cellule makko e hitande ujunnaji 14 ɗum noon ko ene wayno ko e wiide mabɓe wonde ko en ko kanko Epstein o wara ko sibabunde wonde ko yimɓe hewɓe ganduɗa ene mo tumduno e mumen ko ɓen mbarimo fof ene wayno ko kanko Donald Trump e wiide makko hannde kadi ko winde e nder page makko social o wi wonde ko yimɓe goppu hono pambandi waɗa liggey mum kadi waɗata ko liggey moƴƴo ene wayno oɗo saaha andaka taw holko jogori wadde ko ɓuuri hewde kanko Donald Trump ko waɗata ko kala nde Laura Lumo kañum hoore ari toon to Maison Blanche walla waɗi recommandation pour yo neɗɗo seek o seeka ɗo ɗon neɗɗo donc ko e nder ko fuɗɗi laamu ko en yimɓe hewɓe seekaɓe taw ko yimɓe liggotonoɓe fédéral gouvernement ko sibabude Laura Lumo andaka taw holko jogori wadde kono noon o ñallama hannde kam o ñalli ko defandude hono kanko pambandi e adjoint directeur FBI biyeteɗo Dan Bongino ɓeɗo fof ko yimɓe ganduɗa joginoɓe théorie wonde ko kanko
ko baraɗo e nder ɗo wonno kasoɗo. Andi habaruji men États-Unis tungnadi kadi ko winda toon to NPR hono kanko gardiɗo Homeland Security Christy Noem e nder kadi konngudi ɗi o haali windi kadi e nder ɗum ɗoji makko e nder page mabɓe toon to Homeland Security ɓe mbi ko haysinde wonde ko oɗo saha joni yimɓe wonɓe toon to Californie surtout de diwan Los Angeles enen darti no feewi walla ne kolli résistance mawɗo contre kamɓe immigration koɓe mbaɗata ene wayno ko kanko Christy Noem o wi wonde ko woni on foti wonde ko gueɗe ɗe mbaɗata pour nanngude immigré walla rufulde yimɓe ma continue ay kadi ma ɓeydo hewde doole siftino tan ko hanki hono yamirol umminoma toon to justice district goto wi wonde ko nangue ɗe ɓe mbaɗata toon to Californie walla gueɗe ɗe noɓe natir toon e galleji Californie walla nokkuji gonɗi to ganduɗa to liggete ni ɗum ɗo fof ko hunde ganduɗa e nderewan lawol ɗum ɗo fof noon e wayno kon kanko juge o wi wonde ko maw ƴeewa laabi goɗɗi ɗi rewata tawde cour suprême ne wayno rokkinoɓe kamɓe gouvernement Donald Trump pour yoɓe mbawa hutorade kuule ɗe ɓe mbawi sikkude moƴƴi pour abbade yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ngala kayitaji ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Noem o wi wonde ko maɓe continue kamɓe immigration wadde ligguey maɓe surtout enne pour yamirore walla mandamo kanko Donald Trump mo suɓira o pour nanngude yimɓe ɓe ngala kayitaji yaltini ɗum ɗo e leydi ha ande wayno ko kanko Donald Trump kadi nde ko yalti hande mono continue haalde wi wonde ko alay sago seka walla itta hefta nationalité hono debbo goto mo hewno habde ɗum noon ko adinde wonata même kanko hoore makko dewnata politique hono debbo goto biyeteɗo Rosie O'Donnell noon kañum hoore mum ko neɗɗo ko comédien kadi ene wayno ko kañum hoore mum haalino wi wonde ko tawde Donald Trump kañum hoore mum hawi Kamala Harris kañum hoore mum wiiɗi ko yaade wonto yaade toon to Ireland o jooɗo toon ha Donald Trump laamu mum ɓenna kanko hoore makko kadi ko américaine ɗum noon e wayno Donald Trump wi no gonde il faut ko heɓta nationalité makko ɗum ɗo fof noon ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump waɗa ɗum oɗo dumunno fof surtout yimɓe kala ɓo weldani wiidemo o hefta nationalité mum donc fuɗɗi ko guila Elon Musk donc e tungnade hande NPR ko haali en wayni ko kanko Rosie O'Donnell e kanko Elon Musk koɓe gotum kono serniɓe tan wonde ko kanko Rosie O'Donnell o jibina ko ɗo e États-Unis ɗum noon e tungnade kadi karallo goto coppitiɗo ko fati constitution États-Unis wi wonde ko kanko Donald Trump ala fof dole ɗe o jogui heftude nationalité neɗɗo jibinaɗo ɗo e leydi tawto constitution mo États-Unis wi ko kala jibinaɗo ɗo e États-Unis ko kañum hoɗum ko citoyen ko ittata nationalité muɗum wona hunde wemde kanko Rosie O'Donnell no nde nani ɗiɗon habaruji toon to Irlande ene wayno kanko hoore makko haali wi wonde ko Donald Trump nene tambino ɗum donc kanko hoore makko yimɓe ɓe ganduɗa kanko Donald Trump o wawa lelade jamma o miijo wonde ɓeɗo fof ko yimɓe ɓe jiɗama donc nana hande kanko Amanda Force no mbi ko professeur droit toon to Université Virginia hañum hoore mum haali wi wonde ko e nder hitande 1997 kamɓe cour suprême ɓe kaali ɓe mbi wonde ko amendement 14 constitution ene wayno ko ene haaɗi gouvernement bawɗo on fof pour heftude nationalité neɗɗo Radio Juillet Sare International. Dole lingu gondia kono dole Radio Juillet Sare ko hetu yankoɓe mum Amérique, Asie, Océanie, Europe, Afrique no keɗo Radio Juillet Sare International. Jiɗɗa ko kabaruji jaggu Radio Juillet International gilay émission ngaji dini ha e fina tawa tarindi kono ɓamtare kala kena wallita gurdam ade ena yewteno haale e nder Radio Juillet International ko Burkina, Mauritanie, Cameroun, Sénégal kono Radio Juillet International no haale saforore جويل ساري موجودة من أجلكم سعادتنا تكمل بالتعاملنا معكم wolo képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek rajo Juillet Sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah soninke radio Juillet Sare a wiki temberini kas woni sababu ngona pullo capa soninki walla wolof gueɗal ma nen eya nder Radio Juillet International wonandi jogiiɓe publicité ji jokkodir eya Radio Juillet International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diop El Hadji Ngori momi hetto Radio Juillet International.
a habruji men international gidelen ko tonto mo tun kanko ministre deputy ko fati education a tonto lady mosen be kali be wonde ko kene wona temidi didi no gasi go élève wadanno examen ji mun ko baccalauréat en wayno ko examen ji mun ko anilam dum non wiitama be ko sibabunde be don elva be fof tawama wonde en jogui téléphone aji ndar posuji men en tonton don gonna nder classe uji dum do foko kule kadi badanode ko addi examen ji baccalauréat ngara pour rentinde yimbe wonde kala ko woni gede électronique a fotani nanne nder classe uji kanko ministre deputy ko fate education non wi wonde ko en wayno ko balde garoje de men batta heblo pour wallude yimbe ganda en kanyumen koye men ko kanyumen corrige baccalauréat o no be badirta correction aji ni no wasa lusundir saw goto me fon andi holko woni ko foti yaafede ko foti jabbede e kadi hol kule dewde ko fate dido correction aji dum non ko tungnade ministre deputy ko fate education tonto morsen hande tonto morsen tungnade hande khaburuji gumri tonto do journal Shems Marif mbi wonde ko e tungnade kadi source de be jogi hono kambe artibe laamu Sénégal leydi Sénégal be mbawi dabbude hono kanko Samba Thiam gardido mouvement morsen naji birse de flamme ko pour mbelen ene joddo e mabbe ton to siège ma ministère de l'intérieur tonto Dakar mbi kadi no wayno ko odon invitation kadi e tungnade hande source no be kaldirni ko invitation ko sibabunde caɗele diplomatique gonɗo oɗo sajon hakkunde kamɓe Nouakchott e Dakar e ɗum noon mbi wonde ko Sénégal en wayno ko autorité ji Sénégal hohoɓe Sénégal kadi en woni jaɓiri hono kanko e député mauritanien biyeteɗo Biram Dawul Abeid kañum hoore mum yo dartini kala ko wiyete activité ji mum politique toon to leydi Sénégal ko wawi wonde foye tungnade hande article ɓe mbi wonde ko kanko Samba Thiam en wayno o notaki e oɗo convocation ɗum noon kadi ene jeeya ko gueɗe kadi kalteɗe ene wonde ko actuellement kanko Samba Thiam wona e mouvement Flamma Dia o jeeya koye mouvement FPC kanko Samba Thiam oɗon saaha nde ɗaɓɓete yo arton to ministére de l'intérieur nde wonno ko Nouakchott kanko Biram Dawul Abeid no wonno ko Dakar e kadi o wonno ko kopparnoɗo ɗon saaha ni wonde ko avion omo ƴefta avion fatude toon to Nouakchott kono no aussi toon to ministére de l'intérieur en wayno ko ñañuɗen e janggo hawnaki e oɗo habor hakkunde kamɓe ko Biram Dawul Abeid e Samba Thiam haburuji men hande toon to Sénégal tungnade kadi ko yalti hono kanko Bachir Diomaye Faye gardiɗo leydi Sénégal o arti jammangi toon to Dakar gatugol makko Dakar noon ko caggal jillugol wonno toon to Washington o jillugol ngol noon ko invitation kanko hono gardiɗo leydi États-Unis Donald Trump omo jeeya yimɓe ardiɓe leyɗele joyyi arnoɓe toon en kanko Bachir Diomaye Faye gardiɗo leydi Sénégal Mohamed Cheikhul Ghazouani gardiɗo leydi Mauritanie hono Joseph Boakai gardiɗo leydi Libéria hono kanko Omaro Sissoko Ambalo gardiɗo leydi Guinée Bissau en kanko kadi Brice Clotaire o liggi ha ngema gardiɗo leydi Gabon kono en wayno ko teskira ko caggal kanko Bachir Diomaye Faye nde avion makko tilli toon to aéroport Dakar hanki wona Ousmane Sonko jaɓɓimo ɗum noon kadi ko hunde nde hewani wadde par ce que kanko Ousmane Sonko kanko hewno dusde président mo Sénégal Bachir Diomaye Faye e kadi kanko hewno jaɓɓade ɗum à chaque fois nde arti leydi Sénégal andaka noon holko woni sababu kanko Ousmane Sonko o aran toon ɗum ɗo fof kadi ari ko caggal nde ñalawma tan caggal nde kanko Ousmane Sonko mo ñalle télé surtout mo haala haaluji bonɗi wiide wonde ko leydi Sénégal ala ko wiyete autorité ɗum noon e wayno kadi ko kanko hoore makko haɗama wadde ligguey makko ɗe won gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ene mo tooña oɗo saha joni ɗum ɗo fof ko woni ko bardiɗo leydi Sénégal hono Bachir Diomaye Faye ne andi ɗum ko kañum foti dartinde ɗum dartinani ko wawi wonde fof andaka taw oɗo saha joni hono kanko Bachir Diomaye Faye tawde ko hanki o arti peeje ɗe o jogui ko fate heɗele ɗe ganduɗa premier ministre makko Ousmane Sonko oɗo saha joni ene jogui walla ne huccine makko kanko Bachir Diomaye Faye hande toon to Sénégal e tungnade kadi journal biyeteɗo Seneweb hono yimɓe nayo taw ko yimɓe journaliste uji jeeyaɓe agence France Presse gonnoɓe toon to Ziguinchor pour wadde reportage ko mbiyata déminage humanitaire ɓe mbawi yaltinede hanki aljuma toon to leydi Sénégal taw ko gendarmerie nangi ɓe ittiɓe toon ɓe mbi wonde ko kamɓe wonnoɓe toon ɓe ngala autorisation pour wadde oɗo ligguey mo mbaɗanno toon to Ziguinchor ko wawi wonde fof ko tungnade hande habaruji ɗi Seneweb heɓdi ɓe mbi ɗiɗo journaliste uji nayyi kañum woni koye mum caggal nde ɓe nanga nde ɓe nawama toon to section biyete recherche haade maɓe forcede nawede toon to aéroport
kappa skiring pour yaltude région donc gueɗe baɗe ni kadi meeɗin wadde kadi hen wona lebbi ko adi ɗum noon ko ñande 17 livre avril hitandu ujunnaji ɗi nogas joyyi donc équipe Al Jazeera kañum hoorum arin toon pour wadde reportage e Casamance kono ene wayno ko ɓeɗon nanganoma oɗon saaha nde ɓe jetti aéroport oɗon aéroport gonɗo kappa skiring en jaltina leydi ndi janggo muɗum ñande 14 livre avril caggal kam koye mam nde ɓe kuccidiri e yankitoɓe toon to Niger e tugnade kadi ko radio France international habri hono toɓoji kewɗi mbaɗin toon ɗum noon ko ñande tuggi alhamisa jamma ha yettanima aljuma toɓoji ɗi kadi bonni ko heewi tugnade hande ko haala ene wayno ko bonandeji ɗi keewi no feewi donc andaka taw no foti mayɓe hen kono ene wayno comme ko galleji kewɗi bonni surtout toon nde wuuro wiyeten ko Agades ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa enen ne heewi wadde hitande foof surtout eno toon to leydi Niger donc tugnade hande habaruji gumri toon e tugnade kadi ko radio France international haalde yimɓe hoɗɓe toon mbi ndiyam ɗam ne heewi hen ha no feewi e ɗum ɗo fof kadi siftiniɓe kadi ilam bannoɗam toon e hitande ujunnaji ɗiɗi ɗum noon kadi taw ilam ɗam kadi waɗi yimɓe hewɓe maayi hen ɗum ɗo kadi ko maale ndungu ganduɗa mbiyango en hawnaki ma heew doole e dumunaji garoji ɗi en toon to Afrique de l'Ouest habaruji men international toon to hande habaruji men international hande toon to Ukraine tugnade kadi ko radio France international haali hono kamɓe rusinaɓe min mbaali ko fellude tugui jamma hanki ha yettanma subaka hande toon to banggue worgo Ukraine ɓe berlima kene wona nogas joyyi nogas jeegom missile croisére ɗum noon kadi ɓe mbi wonde ko ɗi en nogas jeegom hen nogas jandinama ɓe mbawi kadi warlade kene wona temedde jeegom drone ɗum ɗon foof ko temedde jeegom drone ɗi foof ko ɓuuri hen hewde camminama tugnade kadi konngol makko kanko Vladimir Zelensky gardiɗo leydi Ukraine siftin ɗon tan ene kanko Donald Trump sibabude caɗele ɗe jogui ko fate nannodirde hono Vladimir Putin o yamiri no wonde ko kala kaɓirɗe ne ganduɗa ene kamɓe États-Unis ɓe ballano Ukraine yo ɗeɗon kaɓirɗe kadi continue neldede toon ɗeɗon kaɓirɗe noon e jeeya hen kaɓirɗe ballojeɓe kamɓe Ukraine naɓe defandude leydi mabɓe surtout ene ko fate missilaji garoji tawɗi Russie fellataɓe kono noon kadi waɗi kaɓirɗe kadi goɗɗe ɗe ganduɗa kamɓe Ukraine naɓe kadi ɓe mbawi hutorade ɗum pour yande toon to Russie taw koye nder leydi muɗum siftin ɗon tan en wandi ko nannodiral hakkude kamɓe Ukraine e kamɓe Russie oɗo saaha joni ala to ɓosani taw saabu kamɓe rusinaɓe mbi wonde ko condition ngaji pour ɓe dertina guerre o ko alay saago Ukraine jaɓa kala région ngaji kamɓe Russie ɓe kefti e Ukraine ɗiɗon région ngaji gartata kadi Ukraine e kadi kala ko Ukraine kadi ene wayno kadi kañum hoore mum kala anni mo jogui noon pour nadde autant wiya yalti hen ɗum noon ko hunde nde ganduɗa oɗo saaha joni kamɓe Ukraine naɓe ɓe jaɓani bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juwol Sare koma en jokkodir joni e Tidiane Niang rokka hen habaruji ɗi joguinen ko fate coftal ɓel Tidiane Niang bisimilla musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Juwol Sare gadorɗen kabaruji men coftal walli tourma Juwol sukaɓe yaroɓe duuɓi 18 pottel kihiɗe hande ASC garage kañum heeɓi polgue yesso FC banlieue taw ko loggol gotol ndigue ñalawma janggo so woni 17h GMT suudu fowruma hewdir kippu World Vision kihiɗe hanki bilbas kañum heɓno polgue yesso kippu hayre yulde taw ko loggi ɗiɗi loggol gotol pottital cehilagal ñalawma janggo to wuuro keeɗele kippu keeɗele ma hewdir kippu dondu on keblo kippu leydi Mauritanie Arturo Lopez Garay ñalawma hande o noddi doggol nogas e joyi petto chan hitande ujunnaji ɗe nogas e joyi siftinde bandiraɓe oɗo chan jogori fuddade ko ɗiɗi lewru août ha capantati lewru août pottal garonigol équipe nationale mo leydi Mauritanie local jogori wonde ko tati lewru août Mauritanie ma hewdire kippu Madagascar keblo kippu leydi Mauritanie o noddi 3 gardien de but Babacar Diaw ko joueur FC Nouadhibou e Namour Diaw ko gardien FC Tabrak Zayn noddugol hono gardien biteɗo Abdourahmane Sarr gardien mo Nouakchott King teskamo noddugol hono Oumar Mangane ko défenseur mo FC Nouadhibou e Abdoulaye Mahmoud joueur to FC Nouadhibou teskamo hono gartugol Hassan Woul Id joueur to FC Nouadhibou e noddugol hono milieu terrain biteɗo Alsane Diop joueur to Nouakchott King teskamo noddugol hono Moulay Khalil Di Bassam joueur ko to FC Nouadhibou teskamo noddugol hono attaquant mo FC Tabrak Zayn biteɗo Hammadi Ndiaye jaabi ha tirdi coupe du monde
World Club nyalawma jangu so woni 19h GMT to leyɗele dettude États-Unis Coupe du Monde Club hitande ujunnaji ɗe 25 so woni 19h GMT Paris Saint-Germain ma hewndira kipu Chelsea oro rewɓe hitande ujunnaji ɗe 25 en jokki pottitte nyalawma hande Suède kañum heeɓi polgue yesso kipu Allemagne loggi nayi loggol gotol Pologne kañum heeɓi fartange yesso kipu Danemark loggi tati loggi ɗiɗi nyalawma jangu so woni 19h GMT ne waɗi pottitte ɗiɗi Angleterre ma hewndira kipu Pays de Galles 19h GMT Pays-Bas ma hewndira kipu France gudiren kabruji men cofsal ɓalli Coupe d'Afrique rewɓe jubbinte to leydi Maroc pottitte nyalawma hande Zambie kañum heeɓi polgue République démocratique du Congo taw ko loggol gotol e ndig Maroc rewɓe kañum keɓi polgue e yesso kippu leydi Sénégal loggol gotol e ndig Coupe d'Afrique rewɓe en jokki nyalawma jangu so woni 19h GMT ne waɗi pottitte ɗiɗi Tunisie ma hewndira kippu Botswana Nigeria ma hewndira kippu Algérie so woni 19h GMT kabruji men cofsal ɓalli ko ɗo kaaɗi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wolto mbawi wonde fof Tijani Ñanga jarama bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet Sare habaruji min joganno on e ɗemgal Pulaar e oɗon ñalawma 7 sappo e ɗiɗi lewru juillet hitande ujunaji ɗi 25 gasi ha laaɓi siftinde on toon hande ballodirɗen oɗo journal ko Tijani Ñang goto joɗiniɓe en toon to Mauritanie karalla ko fati coftal balli ɗum no yembali jaam ha jankore on jarama